أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إلهي فوضت الأمور جميعها إليك فدبرها بما شئت والدفي، وسلمني اللهم يا رب واحمني، وخذ بيدي ومن وجد وتعطف. ثم أما بعد، قال السلطان الناصر لدين الله والآسر الكاسر لأعداء الله سيد أبو حفص عمر بن سعيد الفوتي رضي الله تعالى عنه وأرضاه ونفعنا به في الدارين آمين. إن الهدى في الذكر والسنة قط، وما اهتدى المعرض عن هذين قط. ما دون الأئمة الأعلام تفسير هذين به يرام، ومنهما تحقيق ذا يرام، ومن خلا عن واحد يلام. وجامع الكل هو الإمام في أي عصر كان، والسلام سيد تال. bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe bisimilla mo neɗen janggal akhdari faslun ko keerol en kaalino janaba faslu jawtuɗo o. hande kaalaten ko so neɗɗo ne looto janaba hoko ɗaɓɓira. faslun o wi keerol faraidul ghusli farillaji lootgal. saɗa looto janaba ne waɗi farillaji, farilla gadano o anniyatu ko anniyade. sa naati tarode tan gila fuɗɗaki fim anniya. holde puɗɗo hon anditoɗa inda suruy to fuɗɗogol ɗo. defte goɗɗe mbi dani, defte goɗɗo mbi ala. ya loot ko tuunde ma ko ha gasa. sa looti tuundi ndi ko tuunde ma ko ha gasi, a looti juuɗe maɗa ɗi ha gasi, puɗɗoɗa anniyade. kono noon defte goɗɗe ma kaaloy wonde sa naati tan haadema memde ndiyam ɗam anni o lootogal janaba ngal, ɗum ɓuuri sellude. wal fawru e yaccade woni heñade. woto lawol ngal loota ha diw, woto leltu ha diwta, ala yo yaw. waddal ko e yiggude. wal umumu e huɓtidinde terɗe ɗe. nden noon ko ɗiɗo farillaji woni hen: anniyade e heñade e yiggude e ɓandu maɗa fof yo heɓ ndiyam, huɓtidinde ɓandu muɗum. faraidul ghusli farillaji lootogal: anniyatu ko anniyade inda shuru isaga fuɗɗogol, wal fawru e yaccade woni heñade, waddal ko e yiggude, wal umumu e huɓtidinde. woɓɓe noon pamata sa wi heñade tan cikkata ko ya gurgur gayna, ala wona noon. heñade nde firti ko woto leela ha diwta tan, wona ya keñoɗa loota, ala. lootogal ngal fof reggodiri ko ɗum wiyete heñade, woni yaccade. wal umumu e huɓtidinde dendengal terɗe muɗum. wa sunanuhu sunnaji ɗi: ghaslul yadayni ko lodde juuɗe ɗiɗi, ilal ku'ayni ha yetto kelɓeje ɗiɗi, kal wudu'i hono no calligortoɗani. wal madmadatu e wufƴade, wal istinshabu e sorɓinade ndiyam. gufɗoɗa pooɗa ndiyam naata, wal istinsaru ñettikinade, gutta ndiyam ɗam yalta. wa ghaslu e lodde simahi wuddere al usnayni noppi ɗiɗi, wa hiya subbatu woni wuddere addakhilatu natde firrasi e hoore nde. loota gudde noppi maɗa. holno lootirta gudde noppi maɗa? leppina ɗiɗo peɗeji ɗiɗi, mbaɗani dillina, ɗum wiyete lodde gudde noppi muɗum. wa amma safhatul usni, so tawi ko hello nofuru ngu, woni mbeɗu nofuru ngu, fayajibu ene waɗɗi ghaslu lodde zahiriya ko feeña e mbeɗu nofuru, o baɗine ha e nder mum. ɗum ɗo kay nder mum e bowal mum fof lootete. mbeɗu nofuru ngu nder ngo e bowal o fof lootete. fayajibu ene waɗɗi ghaslu lodde zahiriya ko feeña mum, o baɗine ko suuɗe mum. o fadailuhu ɓure lootagal ngal. en kaali farillaji ɗi, en kaali sunnaji ɗi. joni hol ɓure ɗene? albidayatu fuɗɗorade bi ghasli najasati, lodde soɓe o. sa naati tarodde tan hadema fuɗɗade janaba o, loota tuundi ko wonema hakkude wuddu e koppi, ɗum ɗon koko yiɗa. summa zakari, lefti o loota goragu makko. so debbo loota ndewagu muɗum, fa yanwi o anni o indahu ko ɗon anni to. looti tuundi ndi ha o gayni, o looti hakkude wuddu e koppi ha o gayni, o fuɗɗo anniyade. fa yanwi o anni o indahu ɗon. summa rifti a'da'il wudu'i, o loota terɗe sallige makko. marratan laawol gotol, o salligino sallige, kono noon ko laawol gotol, wona ɗiɗɗiɗi, laawol gotol. nde wonnoma o lottu ɗum gongal, ma o lottu terɗe ɗe gongol. summa rifti ala jasadihi, o loota to ɓuri towde e ɓandu makko. wa taslisu e taɓɓidde ghaslir rasi, lootugol hoore, o loota hoore nde laabi tati, waɗa hen ndiyam goo, waɗa hen ɗiɗi, waɗa hen tati.
وتقديم شق جسده وتقديم أردند شق بانج جسده بندما قال أيمن نيامو كلا هو نيامو ينان أفضل نيامو أفضل بانج نيامو وتقليل الماء وفمدنا نديام على الأعداء دو تردمك نديام دم يفمد تردمك ورنديام رفع هوا يود نديام دم سيس faslu o gasi mbiɗen so gasi gayni faslu o rewnata hen ko masalaji ɗinani gara wa man nasiya o wi on mo yejjiti lum atan fatarare aw udwan ma walla tergal min jasadi e ɓandu mum o looti janaba ha o gayni fatarare nde koyngal makko lootaka ma walla o yejjiti lodde koyngal ngal so siftori badara yo heño ila gaslihi o loota ɗum hina tazakkuri hi nde o siftori nde walaw bada sharinay sinno ko caggal lewru nde o siftori fof yo heño o looto e tergal ngal o wadda e anniya so lootingal ha o gayni wa ada o fillo ma salla ko julno qablahu ko adi ɗum ɗon ko julno ko adi ɗum ɗon ko fof boni ko julno ko adi tergal ngal lootetede fof boni yo fillo ɗum en akharahu so leltini lootugol ngol baada zikrihi caggal nde o siftori mbiɗen ko yo heño o lootoya o siftori koyngal makko lootaka e janaba o leltini o lootoyani badala husluhu lootangal ngal boni wonta sako lootangal ngal fof ma fille fa in kana fi aada il wudu'i joni noon fatarare nde o yejjiti nde koye terɗe sallige makko ngoni tergal ngal o yejjitingal koye terɗe sallige makko ngoni fa in kana so laatima fi aada il wudu'i koye terɗe sallige ngoni wa sadafahu hawre muɗum gaslul wudu'i lootugol sallige ngol ajzahu ɗum heeƴimo o yejjitino fatarare koye koyngal makko to peɗeli makko ngoni ɗo o yejjitino fatarare nde koye jungo makko to peɗeli makko ɗi ngoni ɗo o yalti lootangal janaba o ari omo salligo o siftori salligo o nawori janaba o somorima e nder salligo o faslun ko keerol fara'idul ghusli lootangal janaba anniyatu ko anniyade inda shuru'i sanga fuɗɗogol wal fawru e heñade woni yaccade waddal ko e yibbude wal umumu e hubtidinde wa sunanuhu sunnaji ɗi ghaslul yadayni ko lodde juuɗe ɗiɗi ilal kuwayni ha yetto kelɓeje ɗiɗi kal wudu'i hono no sallige ni wal madmadatu e wufƴade wal istinshaqu e sorɓinade wal istinsaru e ñittikinade wa ghaslu e lodde simakhil udunayni gudde noppi ɗiɗi wa hiya gudde ɗe as-subbatu ko wuddere andakhilatu natde firrasi e hoore nde wa amma safatul uzuni so tawi ko hello nofuru ngu fa yajibu ene waɗɗi ghaslu lodde zahiri ha ko feeñe hello nofuru o baɗini ha eko suuɗi e muɗum wa fadailuhu ɓure ɗe albidayatu ko fuɗɗorade bi ghasli najasati lodde soɓe summa zakari lefti o rota goragu makko fa yanwi o andi o indahu so looti soɓe ɗe tan o andi o summa adail wudu'i lefti telɗe sallige marratan lawol gotol summa ala jasadi lefti to ɓuri towde e ɓandu makko wa taslisu e taɓɓidde ghasli rasi lotugol hoore wa taqdimu e ardinde shiqqi jasadi bange ɓandu makko al aymani ñaamo o ardina ɗum e dow nano he wa taqlilil ma e famɗinde ndiyam alal aada e dow terɗe ɗe o man nasiya on mo yejjiti lum atan fatarare aw udwan ma walla tergal min ghuslihi e lotgal makko badara yo heño ila ghaslihi o loota ɗum hina tazakkurihi nde o siftori nde walaw baada sharinay sinno juuti hay sinno ko caggal lewru wa aada o finno ma salla dendengal ko julno qablahu ko adi lootugol ngol wa in akharahu so leltini ɗum baada zikri caggal nde o siftori badala ghusluhu lootangal makko boni fa in kana fi aada il wudu'i so tawi ko e terɗe sallige ngoni o sadafahu hawri e muɗum ghaslul wudu'i lootugol sallige ngol ajzahu ɗum ɗon heeƴimo kaaɗi ɗon